Voilà. Fokkiti. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أيها المستمعون والمستمعات والمشاهدون والمشاهدات لإذاعة النجاح والفلاح والسعادة، إذاعة Laawol Kisal. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم وجمعنا جميعا في أعلى الجنان. فأهلا بكم وسهلا ومرحبا في مجلس جديد من مجالس الفتوى. أسأل الله جل في علاه أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعل عملنا خالصا لوجهه الكريم. Ɓaawo en yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, toroɗen yo o juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nulaaɗo e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah taw hara kan diina jokkuɗen. Yo Allah wurnu en e hoore makka haa mayde nden tawa en e hoore makka. O ƴetta en ko en julɓe, o immintinna en ko en malaaɓe. Allahumma amin. Musiɓɓe julɓe wonɓe e ndaarude ka page men ɗo e radio Laawol Kisal, e wonɓe e heɗaade, hiɗon jarna, hiɗon weltana, hiɗon tolna kadi e tolande meɗen heyre, ɗe tolanɗe ɗe wonɗen e tolaade fii jaabagol lande beru ko annduɗen kon. Yen tori Allah yo Allah hawrin en e ko o yiɗi o yarli kon, o danda en waɗugol bakkatuuji ɗi yaafataake. Allahumma amin. Haray lande no ari ɗo seeɗaaje, nuhaawil an nujiiba anha aw alayha. السؤال الأول: أدخلت أو أدخل ابنها المدرسة فنجح في الابتدائية ودخل في المتوسط أو المتوسطة، وطلبوا منه أن يشتري الإنجيل، فماذا يفعل أولياء أمره؟ Oɗo ko o landi, ɓe ƴettu payku maɓɓe, ɓe naadi école primaire, o jangi primaire, o gañi, o naati septième. Ɓana o naati collège, kono ɓe landimo ton yo soodu Bible on. Nandi ka récréation ji, si ɓe fowtike, ɓe waɗna ɓe ton sharhu, nandi ɓe feññinana ɓe ton ko honɗum woni Bible on, ko honɗum woni chrétien yaagal, ko honɗum woni, ko honɗum. No faamo wonde haray ko e leyɗe ɗe wona julɓe. Haray ko honɗum enen wasiɗen o, ɓe mawɓe oɗo paykun? Yo ɓe yaltin mo ka, yo ɓe soodan mo Bible on ka, ko honɗum? Puisque ɓe oblige mo be o sooda Bible on. Ko feeñi kon nandi so o janngay ton ko be o sooda Bible on. Ko honɗum wiɗen e ɗum? Haray l'Islamu on haɗa janngol science. Al Islam yurahibu kulla al ulumi nafi'ati allati tanfa'u al insaniya wal bashariya. L'Islam no weltori, no tolni kala gande nafayɗe neɗɗanke ɗen. Madama fodde fannin memali finde l'Islamu nde. Janngugol e lekkol ji chrétien ɓe ɓen, si tawi ko science on, on tigi janngata, ma ko langue on tigi janngata, ma ko métier on tigi janngata, no dagi. Charte yo taw ɓe janngintamo diinaji maɓɓe ɗi, ma ɓe naadatamo e nder diinaji maɓɓe ɗi. Tawi on tigi naatoyay, ɓe nodday on tigi e diina maɓɓe kan, ɓe accintinna mo diina l'Islamu kan, haray harmi, tentini paykun. Ɗe andi paykun, taw o andali taw ko honɗum woni l'Islam fayda. L'islam mo jogii on ko beru fina tawa on, e ko ɓe woni e etaade ka suudu kon. Ittugol mo ɗon watta mo e ngo sengo ɗa no weli fii tentini ka maɓɓe kadi. Neɗɗo ka o janngata ɗon, jannginayɓe mo ɓen, ɓen waɗay batte e makko. Haray ko ɗum yamirten ɓe mawɓe kun paykun ɗo, hatman no waɗɗiiɓe yo ɓe yaltin paykun kun to ɓay ɓe anndi jaka, wonaa gannde ɗaɓɓaaɗe ɗen ka lekkol tun ɓe woni e jonnude mo. Ɓe jonnude mo gannde ko yowondiri e diina, ɓe faala noddugol mo naata mo chrétien yaagal. Haray ɓay na on ɗon tun woni lekkol, waɗɗike ɓe yo ɓe yaltin. Bal hay si ko on ɗon tun woni lekkol, few o wongol o janngaali ɗen gannde ɗon fes, o wona julɗo, no ɓuri janngol ɗen ɗon gannde, hay si o woni moƴƴinoowo avion je ɗen, moƴƴinoowo piiji ɗin fow, tawa na o julɗo, haray ko wongol julɗo mo moƴƴinta goɗɗum o, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Yo Allah hawren en sawaba. Su'alu thani, hukmu tamthilil muslimi fil aflami aw dukhulihi fil mulakama aw il musara'a al hurra. Ɓeɗo ko landi ko julɗo, sino sella ka o, kanko o tourna film, ma o jeye e tournoɓe film ɓen, o joua to rôle goɗɗo goo, imma ko rôle acteur, ma ko rôle chef bandi, ma ko rôle waɗoɓe yaha ara hakkude no. Almuhim, ɗen andi sinama film, ma ɗum musalsal, série, haray, yimɓe buyno toon, mo be no halfina goɗɗum ko rôle ko jouata. No sella e alhaali, no ronka sellude e alhaaliji goo. Si tawi film wonaɗo e waɗede on, faandare makko nden ko fii findingol haqqille yimɓe ɓen e piiji dagiiɗi, hollugol ɓe ƴoyreeji, e ma janngingol ɓe fii jikkuji moƴƴi e tawi tawiiji moƴƴi, janngingol ɓe wakkilaare, tawa fii memugol diina e awmagol diina e sabotugol diina alaa nder toon few, yaltintingol fii bonkiiji e janngingol yimɓe en bonkiiji alaa toon few, dagingol piiji harmuɗi. Wano jooni waɗugol filmuji goo ko fii, ani fii añingol yimɓe ɓen e sonna ɓen siina, ani harmingol gorko jombugol rewɓe ɗiɗo. Holla conséquence ji e muɗum waɗa toon. Tawa hannde kadi sonnaajo meminirtaake ɗum. Ɗin ɗon filmu jarano harmi. Si tawi e wirtere no nder toon, no harmi. Worɓe e rewɓe ka lunnondirta ma ko ami, ka watta ɗin piiji, no nder toon, no harmi. Si tawi amugol no nder toon e yimugol, no harmi. Si yargol beere no toon, no harmi. Si tawi awmagol diina ma awmagol yimɓe diina, joua rôle ji e yimɓe diina ka holli janfaaji, ka holli boneeji, ka waɗi ɗum ɗon sifa ɗin piiji, no harmi. Puisque wo al istihza'u bid-dini, wal istihza'u bid-dini kufrun liman ya'rifu al-hukma. Awmagol diina kan, awmagol yimɓe diina kan, ɗum ɗon ko keferagal wonande annduɗo. Si tawi noon ko ɗum ɗa, ɗum le ɗuuɗa hannde filmuji ɗi tawata ko mi sifiɗa ko, hara ko hollayɗi tun fi pinal, e findingol haqqille yimɓe ɓen, e hollugol aadaji moƴƴi, e hollugol jikkuji moƴƴi, e hollugol wakkilaare, e hollugol sifa ɗum, ɗum ɗuuɗa. Si ko ɗum ɗon no dagi, kono sina ɗum dagaki. Amma e nder soɓɓundugo ka landal, ko julɗo on sino sella ka o naata e o cippiro wano box. Ɓeyta ko musara a hurra. Cippiro naatugol e pojonji. No andi ɗen noon ɗi cippiroji maɓɓe. Kac. Sino sella. Si tawi wirtere ala e muɗum, wallingol mbuuɗi. Kamɓe cippiro ɓen ma kamɓe waɗoɓe box ɓen, hara ko kamɓe wallinta mbuɗɗin. Enen ɗiɗo wallin ha sabakari, mi wallina min kadi ha sabakari ɗi hawtite. E waɗen box ma karate ma kung fu ma ko waɗɗen wo, fooluɗo wo ƴetta ɗi. Si ko ɗum noon dagaki, ɗum noon ko muqamara, ko qimar. Qimar on haɗa dagaki. Na kamɓe wonɓe haɓude ɓen. Imma ko gouvernement on e wallinde, ma ko société, ma ko patron jo, ma kono na kamɓe no ittude. Ɗum ɗo ray ella ala haray no dagi ma ala toon. Tawa kadi wona wargo no woni nder toon, wona barminirgol. ko hollindirgol doole e caral e kelɗere, haa oya foola oya. Ɗum haray ella alaa no dagi. Kono noon Wano noon ɓe lanndorta mbuuɗi ni, ɓe inna participation. Wano ɓen en hara ɓe wallinay mbuuɗi fii yo ɓe naatu ka ligne boxe, maa ka ligne karaté. Tawtugol e ɗin compétition ji. Ka janngol maɓɓe, si tawii ɗin mbuuɗi naatii toon, si ɗin jeyete wano mbuuɗi ɗi ɓe wallinta fii pooɗondiro gañiiɗo o ƴetta ɗum. Yani ɗin organisation on ka ko fii. Fii on tii naatu, tawa himo tawa ka ɗum waɗetee wo, o yahay o tawoyee. Ɓe inna adhération, adhérugol. Yani ko feeñanimi ko mbuuɗi fii yoɓugol fii adhérugol ngol, maanaa fii on tigi tawe ka compétition ma, yani jooni si tawii direction mum on no hatonjini e fonds de roulement. Ko ɓe régula kaydiiji fii luugol nokkuure nden, maa fii piiji goɗɗi goo toon. Si tawii ko yoɓugol ɗum ɗon, kono na cadeau, na yani jaiza, cadeau ko heɓoytoo toon, ko na kamɓe wallinta. La Allah, la Allah wa asa haray ella alaa e muɗum. No gasa. On noon kadi ko wonɓe yaasi, ko fii dogudu mum non ɓe waɗata. Sport. Sport on. Ɓe yahay toon, hara kenogoy no hoori. Kono noon ko ɓe dogata toon, hara ko worɓe e rewɓe fof no jillondiri. Hara rewɓe ɓen kay ko ɓorni kon wonaa ko ɓe manni. Jooni ko non ñaawore. A woɓɓe no waɗi lanndal nannditaygal e maggal, ɗum woni course on, dogugol, dogira koyɗe. Jooni, dogirgol koyɗe ngol waɗa course, dogirgol koyɗe, foolondirgol dogirgol koyɗe, ɗum ɗo ko huunde anndaande bineeɓi, huunde dagiinde. Dogirgol pucci ma gelooɗi, waɗugol tiro e hoore pucci, ma e hoore gelooɗi, ma e hoore babbi, ma dogirgol koyɗe ɗen, ɗum ɗo ko huunde dagiinde, anndaande gila neeɓi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e Aisha waɗi musabaqa. Ka fuɗɗoode aranun ɗum, Nelaaɗo attoyi mo. Kan kadi Aisha o acci haa o anndi Nelaaɗo jooni ɓe nawyi, ɓe heɓi ɓanndu. O inni waɗen tiro jooni. Ɓe waɗi tiro ɗon ka Aisha attii mo. O wi, "Awa hazihi bitilka, awa ɗum ɗo e ɗuma." Almuhim, ɗo noon mulabasat no nder ton, yani piiji jilɓayeeji no nder ton. Honɗum jilɓayeeji ɗin woniri nder ton? Wo hay sonnaaɓe no jeyaa e ɓen dogooɓe. Tawa ɓe ɓorni conci ko yette so ɓe yiɗi ndaarude kon. Yani conci ɗi timma foti. Ko honɗum woni ñaawoore tawtugol e ɗum? Ɗum ɗo haana on tigi tawta e ɗum ɗo, si tawi ɓe ɓattondiray ma ɓe memondiray, ma ɓe fof ɓe yi'i ɓe nokku ko nokku gootum, haray ɓe reenindiri, hiɓe ɓattondiri. Anngal tawtugol ɗum ɗo ko ɗum woni reenaare nden. Si tawi on tigi no waawi tawtude, taw o bakkondirta e ɓen sonnaaɓe ɓortiiɓe, o ɓiƴondirta e maɓɓe, ɗo ɓe waɗanta mo fitina, mo renti, mo yahude dogude dogudu makko kanko. La Allah en wi'ay harma, kono mi sikka ɗum no newo. Ɗum ɗo kan julɗo no foti e tertude ɓe ɗum ɗon few. Julɓe ɓen no waawi organisude e no, on no course maɓɓe feere. Ɓe waɗa course maɓɓe, ɓe waɗa e ala ma'ayiril islam, no l'islam eɓɓiri non. Tawa on tigi no ɓorni conci tawata hakkunde wuddu ndun e koppi ɗin ɗum ɗon, si ko gorko hara ɗum ɗon no surri. Tawa rewɓe ɓortiiɓe alaa ton few. Tawa kado kadi wonaa kamɓe wonɓe e dogude ɓen wallini. Jooni ma ko association wallina, ma société wallina, ma patronjo wallina, fii yo yimɓe yo ɗartu ɓalli mum ɗin. Ɗum ɗon ella alaa e muɗum. Ko non haaniri, yimɓe haana ukkitaade e yimɓe ɓe tawata kafa diina, kafa jikkuuji moƴƴi, sabu na ɗum waɗay batte, jillondirgol ngol waɗay batte. Wa billahi tawfiq. السؤال الثالث: حكم أخذ هدية بائع المخدرات، وهل هو كافر؟ Ɓeɗo ko landi o neɗɗo, ya andi oɗo ko yeeyowo drogue. Oɗo hatman ko yeeyowo drogue, hiɗa andi. So neldima, no sella ka jaɓa neldaari ndin. O landiti ɗon kadi. Ene, o yeeyowo drogue ko keefeero? Ko ni landal ngal ardi. Neɗɗo yeeyowo dorogu, hiɗa andi oɗo ko dorogu o yeeyata. Ko dorogu tun kadi o yeeyata. Jawdi makko ndin fop, ka fuɗɗi wo ka haa ka hatti ko dorogu. Oɗo no harmi, so o neldima ka jaɓa. المال الحرام البحت لا يجوز استخدامه Akhdan wa ata'an. Jawdi tawata ndi fop hindi harmi, ko harmundi laaɓi cer. Dagaaki huutorgol ndi, woni ko okkugol ndi, woni ko jaɓugol ko okka. Dagaaki. Si tawi noon o ar soodugol goɗɗum e juuɗe ma, no sella ka yeeyaa mo an. Kono yo okke, dagaaki. Amma si tawi himo jillindira, emo yeeya dorog, kono emo golla kadi heɓa, ma mo yeeya piiji goɗɗi go dagi. Juz'un min malihi haramun wa juz'un akhar halal. Idha ahdaka hal taqbal? Al wara an la taqbala. Walakin yajuzu idha يجوز أن تأخذ وتنوي أنك من حلال. Jawdi makko ndin no jillondiri. On anndi ɓe jawle ɓen buy e maɓɓe, buy e maɓɓe. No woodi no ɓe woni e heɓirde no dagori, ko ɗum ɓuri ɗuuɗude, kono no woodi no harmiri. Buy e maɓɓe haray ɓe ñawloto ka bankiiji, ɓe ñawlora hara riba no e nder muɗum. Ma, ɓe ko duwano ka nennondireede ka cewɗi ɓe nennondiray, ma ko duwano ka ɓurdude ɓurdi ndin. Te almuhimmu taway no woodi ton e nder gollodire goo, nooneeji goo, taway lislaamu na non wiiri. Si en wii kala mo tawata sha'ibatu haramin, piihun ko harmu kun ko fanɗi on e jawdi makko ndin, ndi fop mayri en wiyay na yo meme fes, na yo ɓatte, na yo so okki, na yo jaɓe, haray fayda. En wiyay e marɓe jawle ɓen e nder 100 nden fayda 90 jawle muɗum na yo huutore. Ko ɗum waɗi, si tawi ko dagi kon ɓuri ɗuuɗude e jawdi makko ndin, si o okkiima jaɓu, tentiri si tawi ko a hatonjinɗo. Renta gongo ko hara ƴettaali fes. Mi naati memaali ko mi naataali ɓuri. No seññini ŋatata taɓanno koyngal. Hein? Kono si tawi ɗa hatonjiɗa wa ƴettugol, anniyoɗa an ko telen ka laaɓiri ɗon ko ɗon ƴettirɗa. Ɗon ɗon ko telen jawdi makko ndin. Amma kanko yeeyo dorogo on ko keefeero, yeeyugol dorogo wattata goɗɗo keefeero. Kono noon wattay mo bonɗo, wattay mo faasiqiijo, wattay mo naafiqiijo, nifaaqa amali. Sabu no kala waɗɗo bakkatuji njani ɗin, haray o heɓi ko wiyete kon nifaaqul amali, woni naafiqiijo, naafiqiyaagal golle. Woni naafiqiyaagal golle. Riba. Beere. E yeeyugol dorog, ma ñaama coggu dorog. E sifa ɗin ɗo fof, e wujjugol, détournugol, janfagol. Ɗum ɗo fof ko e bakkatuji njani, mo waɗi ɗum haray o, ko naafiqiyaagal golle o mari. Si tawi ka finde ga finde no selli, e haray o wiyata ko keefeero. Kono noon ko julɗo bonɗo, julɗo yulɗo ñolɗo. Kono noon en kontay wonde ko o julɗo, si o maayi e ɗum, o ƴettay ñaawooje lislaamu ɗen, en ƴettay ñaawooje lislaamu ɗen, ɓornen mo. Watten mo e koddoriye jeyɗo mo on. Maana o lootete, o waɗe kasange, o juule, o surroye ka berɗe julɓe, o accide Allah, kanko e golle makko ɗen. Kono en anndi noon dorogu no harmi, ñaamugol ngol, fiimugol ngol, e yeeyugol hendo coggu mum ngu fof. Wa billahi tawfiq. Rabi'an, aqallu damil haydi wa aktharihi, ma huwa aktharu damin nifasi, 40 yawman aw 60 yawman. Ɓeɗo landi ko yowndiri wano e ƴiiƴam fiilayeeru e ƴiiƴam jibingol. Jooni ƴiiƴam jibingol ɓe ɓe nani hiɓe, woɓɓe no wi'a ƴiiƴam jibingol ngol ko balɗe, woɓɓe inni o ko balɗe 60. Bi maana, fow no fottani, fow karamokooɓe fow wonde ƴiiƴam jibingol ko ɓuri fanɗude kon alaa happu. Huɓɓane en ampoule on. Si on tigi jibini hannde, o laaɓi janngo, alhamdulillahi, o kontaama ko laaɓuɗo. O ƴetti ñaawore rewɓe laaɓɓe ɓen, dewe farliɗe mo ɗen fow farlike mo juulugol ngol. Si ko fewndo hoorugol e hoorugol, si mo mari feere. Ɓay ko ƴiiƴan ɗan wonno ko haɗi mo. Si ɗan iwi, haray, idha zala as-sababu, zala ma'ahu hukmuhu, aw il hukmu mu'allaqu bihi. Heddi jooni ko ɓuri ɗuuɗude kon e ƴiiƴan jibingol. Ɗo karamokooɓe ɓen no yeddondiri. Maalikiyankooɓe ɓen wi'i ko balɗe 60. Sonnaajo so jibini, ƴiiƴan ɗan jokkondiri, ɗan taƴaali. Yo habbo ta o juulu haa timma balɗe 60. Si timmi balɗe 60, ɗan feƴƴoy yeeso ton ñande 60 on timmi nden ñande yo looto o fuɗɗo juulude. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓe karamokooɓe ɓen wi'i ko balɗe 40 dey. Na balɗe 60, ko balɗe 40. Si ɗan taƴaali haa balɗe 40 timmi, ñande 40 on, si futuro heewi nde ñande, yo looto fuɗɗo juulude. Ko ngol konngol ɗo ɓuri sellude. Ngol ɗo konngol ɓuri sellude, ko ɓuri ɗuuɗude kon ƴiiƴan, ko kontetee ko ƴiiƴan jibingol, sonnaajo jibinɗo, ko kontetee ko balɗe 40. Si feƴƴo yeeso ton haray wonti ƴiiƴan ñaw. Ko yo looto fuɗɗo juulde dey. E kadi si tawi ƴiiƴan ɗan fewndo ka taƴi wo, ado balɗe 40 ɗe, ñande ɗan taƴi wo, ko yo looto o fuɗɗo juulde. Tawi ko be balɗe 40 dey. Buy no falja ɗon. Sonnaaɓe buy no sikka, si jibini woni yo, na yo juulu taw haa timma balɗe 40 ka o jibinnoo ɗon. O woye, si o laaɓi gaanin ɗum, ñande o laaɓi o, ko yo looto o juula. Amma ƴiiƴan fiilayeeru, ko honɗum ɓuri fanɗude e muɗum? No yeddondira moƴƴi kadi hakkunde karamokooɓe. Imam Maliki wi'i, si sintere wootere sinti e sonnaajo, tawi hinde jogii mbaadi ƴiiƴan fiilayeeru, kontete ko fiilayeeru. Imaamu Shafi'i e Imam Ahmad, kamɓe ɓe inni ko 24 heures. Si ɗan continue 24 heures, haray kontete ƴiiƴan fiilayeeru. Si ɗan ari timmaali 24 heures, ñallal ngal fof hiɗan arda tun, ɗan taƴoy acciri ni. Haray ɗan ƴiiƴan non konte ko ƴiiƴan ñaw, kontaaki ƴiiƴan fiilayeeru kamɓe. Abu Hanifa wi ko balɗe 3, 72 heures. Ɗiɗo konnguɗi fop alaa dalil. Ko etanɗe non, ko wakkilanɗe karamoko ɓe ndaaru. Karamokoojo be fewndo mu'um, sonna ɓen alhaali maɓɓen ko ɓurno ɗuuɗude ko ɓe maha ñaawoore hoore ɗum. Hadisaaji yewtuɗi fii fiilayeeru ɗin, ƴiiƴan fiilayeeru, ƴiiƴan jibingol, ɗi ɗuuɗa hay seeɗa. Ɗo ko Imam Malik maaki kon, si tawi tun nden sintere arnde ma, hay si ko nder leere gooto ɗan ari, si tawi ɗan jogii ñaawoore, ɗan jogii mbaadi ƴiiƴan fiilayeeru, konti ko fiilayeeru. E ko honto yeddondiral ngal heɓata dinɗe e nder suumaye? Sonnaajo wona haa e fana, suumaye mo hoori. Ƴiiƴan ara e makko leere gooto. Leere gooto hara ɗan arde e makko. Tun taƴa. Taƴa few. Ɗon haa futuro ɗan artaali. Kontina haa ɗan artaali fes. Ngal ñallal ɗon, e mazhab Imam Malik on, ngal ɗon ko bonngal, ngal boni. Parce que o fiilike e maggal. O yoɓay ngal. E mazahibuji luttuɗi ɗin, ngal ɗon ngal bonaali, puisque ɗum ɗon na ƴiiƴan fiilayeeru, no waawi so barmu ka koyngal. Hein? Kono si tawi ɗan arɗan ɗon, o ndaari o tawi, na sifa ƴiiƴan fiilayeeru ko o wowno yiide kono, na kañum ni. No serti few. No serti na gootum. Ɗo haray ɓe fof ɓe fottani wonde ñallal ngal haray ngal bonaali, konti ko ƴiiƴan ñaw. Ɗon haala kan no ɗuuɗi telen ko yowndiri e fii fiilayru sonnaaɓe ɓen. Ɗon no jogii darsuuji muɗum feere. Wa billahi tawfiq. As-su'alul khamis. Man aqada nikah fi Afriqiya, Mauritania, namudajan, wa dhahaba ma'a al-binti biduni walima, wa yalihu ahluha ala amali walimati, wa imkanatuhu, ay ar-rajul, la yasmahu lahu, madha yaf'al? Ko goɗɗo humana dewgal hakkunde mum e sonnaajo wo Afrique ga. Ɓe wi jooni tañini ko tele Mauritanie. Ɓay ɓe humi dewgal ngal. Jiwo on e suka on yaadi ka ɓe woniri ton. Ɓe wonti ton. Jooni non ɓay ɓe woniri ton. Ɓay ɓe woniri ton, o anndi peera waɗaaka. Mawɓe jiwo on non wi ko be peera waɗe. Suka on non wo o mara moyen fewndo waɗugol peera. Kono hiɓe ŋati kamɓe mawɓe jiwo on ko be peera waɗe. O ko honno o watta? Yo waɗu peera si mo mari feere. Si o mara feere, la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Kono noon waɗugol peera ko e sunnaji tentuɗi jeya. Lala ma kanno Abdurrahman ibn Auf, Abdurrahman ibn Aufin, radiyallahu anhu. Lala ma kanno mo awlim walaw bi shati. Waɗu peera, haysi ko dammol gotol hirsuɗa. Haysi, ndaare. Ko ɓuri fande ko yani. Idan, al walima sunna. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, o sonna makko ɓen, o waɗano ɓe walima. Geɗal makko ɓen waɗanama walima, ila akhiri. Kono noon, la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Allah fawa wanki ki mara feere dey. Si woni kanko gorko on o mara few. O nangitirtake. Dewgal no selli hakkude makko e sonnajo o. Madama dewgal ngal humama, lawol no l'islam wiri noon. Ñande o heɓi feere o, yo waɗam, yo waɗu peera o. Wa billahi tawfiq. Su'alu sadis. Rajulun lahu zawjatani, ihdahuma fi Conakry wal ukhra fi Kindia. Ma tafashi hadha al waba'i corona COVID-19 wa su'ubat tanaquli, hal yajibu alayhi al adlu baynahuma ka mithli al halat al adiyya? Oɗo ko gorko mo mari sonnaɓe ɗiɗo. Ala sabili misal, oya sonnajo no Conakry ɗo, oya sonnajo no Kindiya. Jon non e nde nawnare yaltude ɗo, e ugol ɗo yaha Kindiya so no wowi welafi, no metti fi. Ɗum waɗi joni kanko Conakry ga, activité ji makko ɗi fade Conakry ga woni. Omo wondi oya sonnajo ga. Joni no waɗɗimo, so o woni ɗo yontere, Conakry ɗo wondi e sonnajo a yontere, yo yaw kadi Kindiya wonoya toon yontere. Ma si ko ɗo o waɗi balɗe tati ɗo, yo yaw toon waɗa balɗe tati. Wano fi kala ɗo no metti fi transport no ɓeydi, e barrage ji lande no woodi, piiji satteneji no woodi, laawol ngol no boni, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Est-ce que fewndo ɗo nunɗugol hakkunde sonnaɓe makko ɓen ɗiɗo no waɗɗorimo wa si tawi no ko fewndo ko nawnare nden ala, fewndo ko nde sattende ala? Ii, no waɗɗimo. Nunɗugol hakkunde maɓɓe no waɗɗimo. Ko heddi joni, ko yo toro yaafuye. Si tawi yahugol ton so no wo totta haqqeji oya ɗin, newata ko wela fi sabu nawnare nden e sabu alhaaliji goo, yo noddumo toro yaafuye. Mi torike ma, newnanan, mi wona ga ɗum ɗo sabu ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. O jeeja, o wulla. So ya newni, ara gasi ko haqqe makko. Sina ɗum, so o woni ɗo, yo, mi wiye yo won ɗo jonte ɗiɗi. Oyi mono o yaha won toon kadi jonte ɗiɗi. Haray ko noon, bi maana nunɗugol hakkunde sonnaaɓe mum ɓen no waɗɗi. Ko tawata on tigi wawata wadde ko yo toro yaafuye. So yaafama haray gasi, so yaafaka noon, haray ko be o eto ha o jonita jon haqqe on haqqe muɗum, wa billahi tawfiq. Su'alu sabi, azina wal istimna'u ayyuhuma ashaddu ithman? Oɗo ko landi waɗugol zina e fijirgol hoore muɗum ha yaltina ndiyan, no wiyete istimna, masturbation. Ko hombo e ɗin ɗon ɗiɗi ɓuri mawnde bakkatu? Ka hiɗi fota. Ɗi fotta mawnugol bakkatu de. Ko ɗi foppo noon hiɗi harmi. Zina no harmi. Allah, "Wala tagrabu zina, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Taw on ɓatto. Al istimna fi ma'nahu fi ba'd al awjuhi. Waggol istimna, fijirgol hoore mum ha yaltina ndiyan, ko noone e zina on geese goo. No woodi ka hawti ko yaltinirgol, heɓugol faale, dakmitagol. Ko yiiduɗa e debbo janana on kon, ko ndiyan ko yalta e makko kon, faale ko heɓata kon. Oɗa fijirɗo ni mo ha yaltini ndiyan ɗan. On no kadi ko on faale heɓata. Ay si tawi ɓurday kono ko seeɗa. No sertiri, zina goto tun watta. Ko bone kafaɗo. On tigi waɗɗo, gorko on o waɗi zina, O defi debbo on waggol zina. Debbo on waɗi zina, defi gorko on waggol zina. Bi maana mo jogii bakkaatu ko o waɗi kon kanko, himo jogii bakkaatu ko woni sabu kadi haa ɗimmo makko on waɗi kon. Anndi ɗon no ɓurdi. Wo bittaali, ka zina ɗon no waawi yaltoya ɗon fattuujo. Yaltoya ɗon neɗɗo jibine mo alaa mo tigito inna baaba en. Tana. No gasa on wona nambara tana e hoore e communauté on. Wona taƴoowo laawi, o wona bonɗo, o wona bandi, o wona, o wona. Amma fijirɗo hoore ma yalti ndiyan, on ɗon kan no annda denna bo watta ka makko ɗon. Si ko ɗum ɗon o jokki. Ɗon ko geese ka serti ton. No gasa bakkaatu en peesi nda annden ko ɗa kile joyi. Kono tanƴina bakkaatu de e ɗi bakkaatu fijirgo hoore ma yaltina ndiyan. Kono ta neɗɗo on suttin hoore muɗum boneeji ɗin fof. Wa billahi tawfiq. السؤال الثامن. السؤال الثامن: حكم التزوج ببنت بنت العمة أو ببنت بنت العم أو ببنت بنت الخالة أو ببنت ابن الخالة أو الخال، وما الحكم؟ Ɓe lanndi ɗo ko ñaawoore njombugol ɓiɗɗo ɓiɗɗo yaaye aaden, ma ɓiɗɗo ɓiɗɗo soko, ɓiɗɗo ɓiɗɗo kaaw makko, ɓiɗɗo ɓiɗɗo bappa makko. O anndi ɓen ɗon, si tawi ko ka neenela to, ɓen ɗon ko kaaw wiyata on tigi. Ani ɓiɗɗo yaaye ma on, on ɗon ko on denɗan. Ɓiɗɗo on ɗon jiwo, ko kaaw, ko bappa o wiyata. Kono ko bappa nden, manche long no juutoy dow ga. Ani ɓiɗɗo nen ma tosoko. On no gasa mo jombude. Kono ɓiɗɗo on ɗon on, on no ko kaaw wiyete. Hein? Ɓiɗɗo nen ma mawɗo kadi ko wano non. Mana ko kaawun nden e bappan nden. No sella jombugol ɓe, moƴƴi non. No dagi, no moƴƴi, no laba, ha? Ella o ala e muɗum. Ɗon ɓe kaawon ɓe kooway ɗon ha ka ɓernde ɓutti o. Ɗum ɗo na ella. Na ella no woɗɗondiri. Enen non wonde aada men on ɓe jaɓata ɓe, ne, no ɓattondiri hakkunde mon. Na kaaw o wiyay mo. Na kaaw makko. Ɗon on kaaw ɗon hatta nan. Wa billahi tawfiq. Su'alu تسب زوجها، هل يجوز للزوج تسجيل صوتها عند الشتم لإثبات الجريمة؟ O ɗo ko gorko jombi sonnaajo. Ɓe wondi, ɓe jiidodi, ɓe yaadi jooni wano ɓiɓɓe ɗiɗo ma tato. Kono sonnaajo on yawike moodi mum jooni. Nandi ɓay o hoolike jooni, o jibini. Ma no waawi jooni hara ko wano Europe to. O anndi ɓiɓɓe heɓike jooni, ɓen ɓiɓɓe ɗon dépense maɓɓe on jooni, no fayda no waawi wuurude ɓe. O yawike moodi makko. No ardi non ka landal. Wo o yennay moodi makko hoyreeji hersiniiɗi. Jooni non, si moodi makko wowloyi, no gasa o yedditay. Ma hara no hersini, si fana no wurin o fillitagol ɓeyngu makko no hoyna mo ɗen hoyreeji. Jooni fii tabintinnangol esiraaɓe makko e yimɓe makko ɓen wonde o dey no hoyna mo ɗi hoyreeji. No sella ka o arrestira hito makko, so o fuɗɗike yennude o ñoƴƴa ɗon fanka bude watta ka jiifa. O yenna ɗon haa o heɗnoya ɓe non awa. Mi inni on ɓeyngu an on no yawi mi. Jentiteeɗi o wowlatanmi ɗin. Ka haray ɗum ɗo woni min baabi attajassusi wa nashr al sirriya. Ka ɗum ɗo woni haray saakugol gunndo wirtugol goɗɗo. Haray ko honɗum wiɗen ɗum ɗo? No dagi si ko non li isbati al jarima, fii tabintingol o bone ko o woni e waɗde kanko debbo on si ko goonga. hito makko ngon. Kala ka o fuɗɗi yennude, yo ñoƴƴu o fanka bude. Ko waɗi, o anndi da'wa wullitagol wi ɗum kaari no waɗanmi huunde kaari. Si o yaqirritaaki o inni, o woye, haray konnguɗi mon ɗi foti. Bali yeddutu sariya on no fayri no jonni mo doole ɓuri wiiɗo a waɗi. Parce que ɓe wi al mudda'i khalafa al asla. Wal munkiru huwa al muwafiqu lil asl. Idan no sella fii tabintinnugol ɗum ɗo, no sella ka o aristira haray kontataake ko wirtugol gunndo, ko waɗi ko monduɗo, ko boni waɗi gunndo, ɗum ɗon ko ɓe wirte. Wa billahi tawfiq. Su'alul ashir wa huwa al akhir. Arsala zawjatahu min Uruba ila baladihi wa amaraha an dhahabat haythu ya'rifun. Haythu la ya'rifun, la haythu ya'rifun. Thumma futa. Wa talabat min zawjiha at-talaqa. Wa ahluha ma'aha. Zawj. Ngal lanndal ɗo, ko ngal sakkiti hannde ka jonde men ɗo, inchallah. No waktu on ko heewuɗo. Ko goɗɗo immintinni ɓeyngu muɗum, tawi ko Europe to ɓe woni. O wii mo, "Si a yehi cipporoya ka mawɓe an nokku kaari." Nani? Debbo on wi, "Awa." Debbo on ɓaawo hewti, o yaari ka goɗɗo annda. O yaaraali ka mawɓe suka on few. O yahi o cipporoy nokku goo. O woni ɗon haa ɓernde makko ɓutti. Wo o immi ɗon kadi o yaari Fuuta, ka mawɓe makko ɓen. Ɓaa o hewtoyi ton, gorko on tefi anndi jakale ko ton o woni. Ɓay humpondiri e moodi makko, o inni, "Hey, min ko mi faala tiggo hettugol hoore an nan." Gorko on inni, "O woye, na ɗum haldunoɗen. Min mi imminaali ma fii en seedu. Min ko ɗum ɗo e ɗum ɗo." Jiwo on no tawti mo fii yo jiwo on hokka on yo seedu. En annda ɗum ɗo no metti ñaawde. Ko waɗi? No waawi hara jiwo on ko sortiɗo, fuutiɗo e ley laɓu. Hara ko waɗɗo ƴoyre fii no sortora e juuɗe o suka. Tawa himo tampinoo mo to mo sonjunoo mo. Allah o heɓi corfu. A jooni hara mi fala yahe no e mawɓe ɓen. Wola ɗon welɗi haa gorko on sikka hara ko ɗum wona e muɗum. Wiya mi newni o. O hewta ko inna alhamdulillah nge ɓorti. No waawi hara ko ɗum. No waawi hara gorko on no waɗde nun ko mari feere kon fof problème wo alaano kono. Gasa jiwo on haldino e sagata goɗɗo goo serto e moodi ma mi jombe. Ɓay ɗum no woodi hannde buy non kadi. Ma jooni o tanƴinike mo jogii kaydi jooni mo faalaa wonde en heɓa no gollira non. Awa, ƴeeto mawɓe mum ɓe ndaaron. Jooni min si mi seedi e o gorko, si mi golli lewru be mi heɓay 1500 euros. Miɗo addande noon 300 euros. Haray mi heɓata no mi gollira. Ɗum ɗo, o wiyay ɗum ɗo, o wiyay ɗum ɗa. Si mawɓe Fuuta, hay si na Fuuta, hay si Konakiri ɗo. E ngal musidal men ngal mi anndi ɗum wonde ɓiɗɗo maɓɓe on jooni, so serti e moodi makko, himo waawi ka o golla, o addana ɓe ɗo 300 euros, 400 euros par mois. Ha! Ɓe jaɓata ɗum ɓen ko seeɗaaɓe ni. No waawi hara ko on alhaali, en annda situation o. Jooni ko jonneten. Si tawi o jiwo. Iɓe jogori ɓiɗɗo gooto o. O kadi ko fewndiɗo janngugol. Si tawi o jiwo ko mollo malla faala ko sortaade murta e juuɗe o suka fii aduna. Haray ko wiyeten gorko yo jogo ka o jogii ɗon o fanka bude, taw jaɓu accutugol. Ko waɗi ɓe janfike mo. Ɓay noon dewgal ngal ko junngo makko woni. So tawoyi gasoyta few, yo lanndo remboursement. No sella si tawi debbo añi moodi mum, tawa na ella wonɗo e juuɗe gorko on. Kono mettiti mo. O faalaama sortaade juuɗe gorko on. No sella ka o ƴanta mo teŋe on. Teŋe on wonaa wigol ko hiwranooɗo on tun. Awa men waɗi teŋe ɗo hara 1 500 000. Na non tun dey. Valise on ko e teŋe on jeyaa. E haɓɓere goro doomirɗum du'a. Awa goro bolonda on ɗo hano 500 000 no tawti ɗon fii doomirɗum du'a. Ɗum ko ka teŋe konta. Doloki baaba ko naɓeteno kon, yawa ɗo jana ma ko moltintinaɓe jonne kottiraaɓe e bappiraaɓe toon nder to gundowi nder ka niwre. Ɗum fof ko e maharu on jeya. Mana ko on ti wanno fereji fi heɓugol jiwo on fof, ko ɗum fof no konta ko e maharu jeya. Ko woni konta ke maharu o ko walima on, ko peera on. Peera on ko siɓɓe gorko on, siɓɓe debbo on e weldiɓɓe kawte ɗum, ko ɓen fof hawti ñaami, ɗum on yoɓintake. Kono valise on mo wawi ƴantugol. E fere ko naɓirnomo Europe, ɓay ko naɓirnomo ko fiyo ɓe wondu, ɗum kadi mo wawi ƴantude. O ƴanta ɗum ɗon, o accita mo, kono on tigi wiyata kadi o accitata few, few, few. Si tawi noon ko kanko suka on jogi ella on, himo lorri jiwo on, o ala jonte mo haqqeji makko ɗin, ɗum haray ko yo accutu jiwo on, jiwo on ɗaɓɓira goɗɗo goo. Haray ko ɗum ɗon woni ko annduɗen, bani ko jaabawol ɓay en ko gooto sifi, ko lande addaɗe. En annda alhaali on nder toon tigi, tigi, tigi. Kono noon, eni athawabit, piiji tabbutuɗi ɗin ko ɗiɗo. Debbo tortiɗo hoore mum e juuɗe moodi mum, tawana ella hay fus. Gorko on no wadde ko waɗɗi ɗum kon fuu. Fanga damma, lorra debbo o few. Fii tun debbo yiɗugol aduna, ma yiɗugol tun ƴaaɓondirgol e worɓe. Gorko mo yiwo o haɓɓitoto o, on no o fofayta ko makko. Si ko ɗum ɗo, laaɗo maaki, oɗo sonnaajo heɓata uurengol aljanna. Amma si tawi ko haqqeji makko ɗum ala hettude, mo tooñede, mo tampinede, mo soñjede, ɗon haray, no wiide noon haray no sella, kawtorto hoore makko. Wa billahi tawfiq, hara ko ɗo wonɗen e darade. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin.